en calmini en juurima en ñaaguima duwaw en ñaaguima yaafuya sabu wonɗo ko jinnaɓe men seeremɓe men kadi e yimɓe golluɓe ko mantini e leñol ngol golluɓe ko mantini e nder wuro ngo e diwan o ɓamde en ɗo konngol mataw ko yamirore e juɓɓudi namduɗi noon kono sinno ko sago gonen heɗotoɓe hani dañen ko koccuɗen hen nde mbawen haalde hen hayno foti foof kono en jetti bandiraɓe foof e inde gomu jangde diwan mo Medina Gounass e inde dendagal jangguinoɓe ɗemgal ngal e diwan he e leydi he e to ɓe mbawi tawede e nder joklana e windere nde foof ɓe calmini on ɓe juurima on eɓe jetta Allah e oɗo kikiɗe eɓe beltoro e oɗo kikiɗe e kikiɗaji baaɗi ni sababu nde yiide ko gonɗen e yiide ɗo ko seeremɓe leñol ngol jinnaɓe men mawɓe men tawaɓe hanki e hande e leñol ngol e jangoɓe ɗemgal ngal e yiɗɓe ɗemgal ngal e yiɗɓe leñol ngol e ndiɗo joɓɓude e ndiɗo mbaadi so tawi ɓe jiiri hono dani oɗo kikiɗe ɓe jetta Allah eɓe mbiya bisimilla mon bisimilla o noon ko inde ceerno Jalaluddin Ba mo ganduɗa ko on Allah ardini en ceerno ardini en te kadi ardi bonnani kanko nehi en kala ko jiɗon hen ko yuɓɓi ko laati ko feewi ko kanko e wallidiɓe makko foof ɗum noon mbiya bisimilla mon bisimilla o kadi ko baak saabu enen foof ndendi koye men ɗo gonɗen almuɓe ɗo almuɓe ceerno ɗo enen ndendi koye men ɗo ndenduɗen ɗemgal ngal ɗo e yidde ɗemgal ngal e yidde ngal semba ngal nafta ngal yaaja e joklina e windere nde fof saabu so tawi ngal yaaji eɗen gandi nafoore ma feeñ hen ko ɗum saabi oɗo kikiɗe mbasen jurnade emin mbiya bisimilla bandiraɓe foof immoriɓe to woɗɗi eɗen gandi hewɓe gimmorima ɗo ha saatu wadde ko ina wona 40 walla ngakkuɗi kilométre won immiɓe kadi e guure takkiɗe e Madina he wonɓe Allah addi ɗo hono jaydiyanke men tokara men hono Amadou Diop gimmoriɗo ha toon to leydi Mauritanie ma ɓe gartoy hen ha ɓuura labde tawi golloto ko e jaynirɗe golluɗo ko mantini e leñol ngol e immiɓe e leeɗe men nogas e tati ɗe ha e guure 33 commune o fofof en calmini bandiraɓe min mbiya on bisimilla mon amin ñaagui on duwaw enen fof eɗen dokkodira duwaw e barke Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane kala ko heeɓa e ɗemgal he Allah wat hen barke ɓeydana en on barke ha yaaja ha mbawen yettade fandare ceerno jogui hen guila 1950 hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe joyyi wiide bisimilla jangde nde eɗen jogui jangoɓe eɗen jogui ko jangete yo Allah waɗan en kawrodinat e ɗum noon bandiraɓe en calmini on goto e moon kala kadi inde tawi no woldi e yettode mum aɓen beltoro hande kadi oɗo kikiɗe ɓamtare ɗemgal ɓamtare leñol e mbaɗ dindi mbiyen kono kadi ko ɓamtare dindi l'islam saabu enen ko mbatten ko pawiɗen ko e dow sunna pawiɗen ko e dow l'islam o wadde ko ɓamtare mum woni ko joƴƴini en ɗo hande ko ardi fof en beltanima goomu jangde dariɓe dadiɓe ɓe meeɗani kadi way ene janga ene jangguina ene balla e banggueji ɗi kala en galano ɗo konngol hande jeeyi konngol ko ceerno men ceerno Jalaluddin ceerno kanko woni teddiniraɗo oɗo ñalawma so teddinirama ñalawma noon Allah waɗi ko haani saabu hay goto emen wiyatake holi gonɗo ceerno Jalaluddin darde makko e ɗemgal ngal darde makko e Medina Gounass darde makko e hirande diine l'islam o ko ɗum woni ko andira e nder windere nde wadde so tawi hono ɗum waɗama ɗo e Medina Gounass o siftorama o teddinirama mbiyen waɓɓe ɗum ɓe Allah jarama ɓe jarama ɗum taki enen foof eɗen belti mbiɗen ni hande e ngalaɗo konngol ɗo konngol makko ta kono en dañi weltare mawde
no ɓe mbiri ni eɗen jaɓɓi ɗo miñi men sehil men kadi nando men hono hono Diop Amadou Samba ko noon ɓe mbiyata e nder leydi Mauritanie Amadou Samba Diop jeyaɗo nokkuye no wiye Jorol kono ko jandiyanke mawɗo mo ganduɗa gollata koye radio et télévision Mauritanie ɓurɗo mo toon ko hen o gollata Allah waɗi hanki subaka o yetti ɗo e Madina Gounass hay so tawi wona ɗum ɗo addunomo arno ko yiide en jokkude men enɗam yiide Madina Gounass Allah waɗi o hawrti oɗo ñalawma enen fof en beltima kadi ko hawri hen ko sabu ma wonko setti hen eɗen gandi kadi ko suka moƴƴo kadi ko suka dariɗo sabu so tawi neɗɗo woni suka e nder ɓe jontideɗa e nder leñol e nder nokku mo gonɗa o ko kamɓe mbawata settanadema min ɓuri kam welde e makko caggal nde jaami leydi Mauritanie jaami Nouakchott caggal nde o jokkodiri e ɗa ha en wonde mi ari ɗon o noddi kam yomi ar min mbadda yewtere e télévision Mauritanie nde garmi hamin jetti télévision o wi haade men wadde hay hunde ar jehen taw calminoyen Ibrahima Moutar Sarr mbimomi a wawa wadde e nder gurdamam ko ɓuri ɗum ɗo welde holko waɗi ɗum noon ko wonde kanko omo andi mawɓe leñol ngol yontaɓe leñol ngol hande baɗo hen no Ibrahima Moutar Sarr heewani no ceerno Hammi Amadou Ly heewi wiide ni so tawi a wurdino e Mamadou Samba Diop murtuɗo ala ko mbaɗanɗa ɗum a wurdi e Saydou Kane ala ko mbaɗanɗa ɗum so tawi a wurdi e Ibrahima Moutar Sarr a waɗanani ɗum hay sa wurdino e ɓen hay hunde a waɗanta ɗumen ete hande o hani nde sukaɓe leñol ngol yontaɓe leñol ngol nde ɓe gittanta teddungal ardiɓe ɓe ɗeɗo golle woni ɓe gitta hadiya ɓe dokka waɓen Ibrahima Moutar Sarr so tawi mi wawi rokkude hadiyam e Ibrahima Moutar Sarr e golɗo leñol kanko woni sababu sabu ne wawno taw mbiɗo miiji mbiɗo yiiɗi wadde mbiɗa ƴeewa holno mbaɗiratmi o wi haade men nadde e nder yewtere nde jehen calmina Ibrahima Moutar Sarr paami o mi andama on saaha no feewi kono paami tigi tigi guindiyankagal ene tawi e makko ɓeydimi yiddemo ɓeydimi gonɗindemo kono kadi ɓeydimi horsindemo yaari noon ha yetti e ñallude hanki ha ndo yetti galle men e subaka hanki o tawɗen gondi e weltare mawde wadde ko kanko woni koɗo men garɗo ɗum mbiɗan ɗum ɗo ma welmo so huuti kadi mo simtu maɗum woni weltare mawde ko heddi ko ko wasiyade e daranade ɗemgal ngal e darade ko gonɗen e mum ko mbasen yaltude e mum e kala saaha ganden ken ñembeteɓe ganden ken daroɓe so tawi neɗɗo woni ñembeteɗo o woni darolgal e kala saaha o foti darnade koko moƴƴi e banggueji foof enen Madina Gounass naaɓe ko ɗum woni ko Allah rokki en mbiyen tan yo en juddu hen balɗe Allah walli en sagataɓe nanɗo eɓe daari eɓe jarliti e mbaɗa hen foddeji mabɓe foof beele yo ɗemgal ngal yaaru yeeso beele yo pulagu ngu yaaru yeeso yo yaaru yeeso yo yaaru yeeso yo yaaru yeeso enenne kadi ndenden e mabɓe e kala ko mbawɗen beele ɗemgal ngal e pulagu ngu e diine o ene ɓeydo yaarude yeeso ɗo e Madina Gounass no mbimi ni mi arani haalde garmi ko yettude Allah ceermen ceen Diallo diine ma o ar so ari kanko jogui yewtere nde kanko haalta keɗoɗen heddi bandiraɓe heddiɓe nanɗo mawniraɓe men nanɗo miñiraɓe men nanɗo ɓe jontirɗen nanɗo so tawi en mbi eɗen kaala inde mabɓe goto foof jammo jengat taw en gasani ɗum taki hay goto en kalata inde mum kono e ɓen ɗo goto e ma foof so ari ɗo ma wat ko ɓuuri ko mbatten ko ma weltin ko ɓuuri ko beltinten ko ma nafto on kadi ko ɓuuri min ko naftatmi on ko heddi ko eɗen jokka golle ha yeeso noon ko lawol so hawre wiɗen jomiraɗo eɗen piiɓi kaddi gurdam daranade leñol ngol kaddi gurdam daranade ɗemgal ngal sabu wona hande wonno ko hanki wonno ko hecci hanki wonno ñande foof kadi koko ɓeyto hestude ne wawi noon nde fuɗɗoto nde miɗe jangga ndeyi ha ɓooyi nde gontumi janguinowo ndeyi ha ɓooyi nde kadi nattumi janguinde kono saaha foof ma woɗ neɗɗo heedi taw ene wawi wallide ɗon leñol ngol ɗum taki aadi mo ganduɗa eɗen gadano ɗum leñol ngol eɗen gadano ɗum ɗemgal ngal hay hunde waylata ko e men e ñalawma daroɗen e Madina e foof e pulagu ngu foof
taw eɗen jaara e duuɓi nogas ko fawi mbiɗen ƴiƴam men ko keccam eɗen dokka Madina Gounass kono kadi eɗen dokka Pulagour ɗum ñande fof ina ɓeydo hesdidde e men so hawre wiɗere jomiraɗo ha hande ha janggo taw kadi ko kadde gurdam aduna yo Allah rokku en noon no eɗen mbaɗira taw kadi goto fof ene yiyana hoore mum taw jarani commentaire yo Allah rokku en no eɗen mbaɗira taw madinajo fof kala darniɗo ɗemgal ngal yiyat tan fawa hen yitere mum anda wonde ɗum ɗo ko enen mbaɗi taw jarani commentaire ko heddi ko jokken golle Allah jarama on jarama jam ñalle moon jam hiire moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawtanaɗo hannde oɗo kittide mantinde e nder wuro meɗen teddugol mi salmino caggal yettude Allah e juuɗe nelaɗo makko mo jamme kisal gonen en juuɗe nelaɗo en juuli e nelaɗo ɓurɗo windere o kala ɓuuri ɓurdata e ɓurani muɗum en jetti en jaari jinnaɓe oɓe sababu wodede renɓe ndiyam e jeygol ngule ɓuɓol ha godal daña noon kam jettirten halifa men to banggue diine aada e dawlugol toppitiɓe ƴellitare e ɓamtare rendo meɗen ñalawma hannde o weltare waɗi kam gaɗa beɗi no fewi nde tawno no gummonomi nde aduna kam tan ko yiɗade Madina Gounass juulade ɗum no mawɗo Ibrahima Kasar heewi wiide ni bonago khas adde mi barkinoro e ɗum ɗon e jomtude no mbirum ni no jombu wonko mo ganduɗa hoore ma gendi hen ko e Pulaar so tawi mi mbaɗani ɗum ene wawi mbiyen darde mabɓe walla gollal mabɓe walla Pulaar mabɓe ngakki min ne ganduɗon ko yidde hedde oɗon tampon walla mi signature woni adde ɗo nder won teddungo no Cheikh Sirajuddin El Hadji Mamadou Seydou Ba ɗum saabi e ñalawma hanki o subaka law jiɗɗen ɗo nder wuuro ngo mo ganduɗa ko waktu ɓurɗo maɗa mettude arde neɗɗo ha tengte waɗon jaybini so tawi pini e ngakka yorde seeɗa oɗo waktu jiɗɗen ɗo nder wuuro ngo kono ne jettiɗen caggal ummade ɗo wona ujunnaji mbiya mataw kilométre uji e nokkuji mummen wayi jikade e adde leydi ndi ganduɗa ka tumuranki mette mum e caɗele mum ne naɗen ɗo wuuro ngo en beltima no fewi nde ɗon weltare noon ɓeydima no fewi alani ko usti ha tengti kadi nde ganden ɗo tawtorɗen kadi oɗo ñalawma hannde mo ganduɗa ko ñalawma mawɗo e nder leñol ngol kono ko ñalawma mawɗo kadi nder Madina Gounass eɗen kuufi ndello yewtere nde ganduɗa teddiniraɗo mo ceerno men mawɗo hono ceerno Jalaluddin mo ganduɗa gonele muɗum so tawi ko ndiyam wonno mbiyeten maaro waɗi iɗam walla wamini ha hannde leyɗele windere ɗe fof to joɗɗogol surtout to Pulaar haate ha ɗemgal ngal jangguere en gandi ceerno Jalaluddin Ba ɗum saabi en jiɗano haalde jinnoɗen tan jeeya koye yeeɓoɓe e ganduɗa saaha fof wonde ko tonggui wonde ko ɓeydi ɗumen e nder gurdam muɗumen kono oɗo ñalawma hannde en gandi ko ñalawma dartiyankejo won ñalawma nogasi gol lewru sintude septembre tan junnaɗi ɗiɗi nogasi ɗiɗi mawɗo ɗaha a haali lewru sintu mi yiɗano haaldena e hunde sababude ko ɗum dartol ne wawi taw wona ɗum ñande ɗi jaari kono noon ara mertande seeɗa toksere ko adi mbeɗa ara e lewru sintu ndu ko haalde ko wiyete ko banggue ɗemgal so haalama eɗen gandi en jogui lowe muɗum jaɗɗe ɗe neɗɗo fof foti humpitade kadi nen fof foti daranade kono jinmi addude jubbande ko fewte banggue ɗemgal ngal ha tengge ɗemgal Pulaar toon to leydi meɗen Mauritanie ko adi fof en paam ɗemgal jakol hunde tidde innama aade sababude ne woɗi tugol mbiyata ko ala nation woni ko wiyete ko gendi so tawi haalama nder hen ɗemgal nan hen waɗi no duuɓi ɓennuɗi tanngel temedere e sappo e jeeɗiɗi ɗum wiyete ko 1917 anduɓe mawɓe jooɗima e nder aduna ene kaala holko woni gendi c'est quoi la nation heewɓe maɓɓe donki nannodirde donki famodirde ɓe gaddima on temedere e sappo e nayyi firo woni ko wiyete ko 314 définition caggal ɗum ɓe mbi noon ɗum ɗo ne heewi ene foti waɗede fannu mo ganduɗa yimɓeɓe ene mbawa hawride hen ene mbawa famde tigui holko haala e nder onon fannu e nder ɗum firoji tonga ha arti e nder firoji jeegom ƴeni mofti ɗon temedde firo ko fewte holko woni gendi holko wiyete ko la nation e nder ɗum ɓe mbi gendi ko addi ko foof ko yimɓe wawɓe wurdude woni la volonté de vivre ensemble caggal ɗum ɓe mbi gendi ko dartol holko wiyete ko histoire o mbiyen taari ɓe mbi gendi ko faggudu holko wiyete ko économie nde ɓe kaali ɗeɗo gueɗe fof ɓe mbi gendi kadi ko yimɓe rendu pinam ha ɓe jetti ɗon ɗeɗon gueɗe joyyi ɓe ndeɓi woodi mbiɗo aha ko kaalen ɗo ko de wawa wonde e maayo wawa wonde e weeyo wawi wonde ko leydi wadde gendi mbiyen ko leydi wadde firti kala renduɗo hectare leydi mbiyen ɓeɗon ko gendi nde ɓe ƴetti ɓe kaali ɗeɗo gueɗe jeegom aduna yaaha aduna ne yirlo ha gorko mawɗo ay hono Mamadou Samba Diop lollirnoɗo murtuɗo
o wi aha ngendi ko diine la religion o wi non ko diine l'islam wala diine isa yankol wala wi ko diine firti pamen diine kadi ko hettere mawde e nder innama adina Madina Gounass so tawi haalama inde muɗumen duƴƴide ko wiyete ko diine l'islam kono kadi eɗen gandi ko wiyete ko ɗemgal walla pinal jaakadi ko wiyete ko tartali banggue gurdam muɗum en tawi ɗo nder wuuro ngo hani yimɓe hewɓe ɓe jaakay Madina Gounass joguinoɓe bojji ko fewte leñol ngol walla tampere walla caɗele walla haane so tawi naani ɗo wuuro Madina Gounass enen gurta enen cofta ɓerde mumen en daɗoɗo e banggue wiyete ko gurdam hani e jotta mala peeje kese walla ne jotta ƴiƴam kesam wawa darnade ngal ɗo ɗemgal e wawa darnade ngol ɗo leñol wona ɗum ko en kaali mbiɗen gendi en jaahi mo wiyete ko ɗemgal paamen ɗemgal ko hunde mawde woɗɗude nder namaje ɗum saabi anduɓe heewɓe mbaɗi wittoɓe koliri wonde cukalel to jibina ha tini dummuɗum jeeɗiɗi ko famɗi fof ene wawi wawde himɓe ujunnaji nogas hani capantere ujunere hermere won wiyete ko la lexique walla wiyete vocabulaire walla wiyete kelmeji ɗum ɗo to wawi wawde ɗum taw wawi ko hakkude galle mum hakkude yummum e bamum hakkude hoddiɓe mum hakkude mawdiraɓe mum hakkude wuuro mum hani ene waɗi fijji e ko nandi e nder ɗiɗon fannuji wade ganden ɗemgal ko hunde mawde innam aadi wadde so tawi dañama cukalel en jangguiner ɗemgal muɗum maɗum wonko waɗi ɗum eko wawi ɓamtat ɗum eko wawi ƴellid ɗum ene wawi kadi rewru ɗum jangga kala fannuji gurdam mum en jii ceerno Jalawuddin ko winde ko wiyete ko banggue diine l'islam ɗum haaldotako sababu ko gueɗe kewɗe mataniɗe en jii hande defte kewɗe ene binda hen e banggue mathématique woni hiisa on docteur Mamadou Falil Sibo beerinaɓe o woni gandi hande ɓurɗe towde ɓurɗode battam lamin kadi o jaaɓoy hiisiyankoɓe ɓurɓe towde e nder aduna o hande wona lewru muteɗo wona fulɓe sababu jeeya ko jangguino toon to université ɓurɗe mawnude nder leyɗe dettuɗe Amérique eɗen gandi kamɓe dettuɗe Amérique firti wontude on addune toon ko gollal e mbawti newɗon jomum gueɗe kewɗe bindama hen to banggue dartol banggue pine banggue science ha waɓitino ɗiɗon fannuji wate gandi ngal ɗo ɗemgal kam ene wawi wonat gandal ɗum tagui Mamadou Samba to gollere mursuɗo o wi wonde ɗemgal soɓata koko lambeni ɗum ko soɓat firti kala ɗemgal ko lowayi ɗum ko ɗum ɗo dannata ɗemgal ngal ko ɗum kadi harmiti ɗemgal ngal wadde kala nder binduɗa diine l'islam ma namɗa e ɗemgal ma won binduɗo diine goɗɗo walla fijiɓe wonde walla gueɗal gongal naani ɗum e nder ɗemgal muɗum kono noon ganden ɗemgal fof daɗon ɗemɗe fof daɗodirta koye sagataɓe muɗum kala sagataɓe ɓurɓe darade ngallon ɗemgal ɓuuri yawde yeeso wadde mbiyen ɗemɗe mawɗon pucci ni pucci fof wonmo jarnede walla wonmo ñamminede won pucci ɓuuri hewde yawde wadde paamen ɗe leyɗele ɗe gure ɗe fof dawmita ko banggue sagaram mum kala ɗemgal ngal sagaram mum mo sembol ngallon ɗemgal ɓuuri wawde yawde yeeso ɗum saabi noon eɗen mbiyano ceerno men ceerno Seydou Ba heewi wiide ni sagataɓe ɗummi kaɗene gañu men sagataɓe gandi pulaar ko ɗemgal so janggaɓe wona wontinto majjere pulaar en namdi dartoɓe ballo tabiɓe cuusal wona fedde mbataw rewtode liɓɓere ɗum noon en paami ndeɗon jande tawiɗo jomumen waɗe ɗum pour darade cemben e nder oɗon fannu mbawi ɗinton ngalɗo ɗemgal pulaar ngal fayɗo dow keeceji meɗen ceerɗa ha haali ɗo ko wiɗo lewru surtout lewru septembre ko lewru woniɗo dartol guiɗe ma won hande duuɓi temedde ɓurnuɗo kono mbiyen en wawi taw lewru e sagataɓe o limtiɗoɓe en jeeya ko kesɗirini walla mbadi kesiri dokki lewru septembre eɗen gandi lewru septembre ñande ɗiɗi lewru surtout woni septembre hitaɗum nene temedde jeetati capanɗe jeenayyi goto wiye Badji Kacce Pam on yaranede duuɓi nogas jeegom wiɓe duuɓi nogas e nayyi ko nden ɗo waɗi tuba goto wiye commandant Abel Jandé wonno koye nder hayre law e leggal bitegal baroɗo te kamɓe haalɗuɓe andi baroɓe nan ɗo e nder wuuro meɗen Madina Gounass caggal ɗum noon nde ñawore waɗa haaɓe mbara ñande sappo lewru surtout septembre hitaɗum nene temedde jeetati e capanɗe jeenayyi kono en moƴƴi ganden hitaɗum nene temedde capanɗe jeenayyi kadi ene roodi dakol mawɗo nder Fouta sababu ko ndeɗon hitande sono jumani wonen nogas jeeɗiɗi nogas jeenayyi lewru morceau juillet hitaɗum nene temedde capanɗe jeenayyi kehi duppa nde kehi duppa Abdoul Bocar Kane e wonde Alboury Ndiaye ɓe pusi ɓe jalti wuro ngo ɓe cuuɓi nokkude goɗɗi nder safal taala yimɓeji haali juuɗe aɗa garam jana ha ɗo ɓe jeeyi ha hawri noon nde Abdoul Bocar Kane ne waɗa nene nayi lewru jokko woni août hitaɗe ɗumene temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e goho hawri ko ñalawma talata no rawani hawrino e talata ni ko nden o waɗa kanko Abdoul Bocar Kane kanko wiyanno o wiyata hay goto namata Fouta
tubaako laamoɗa fuuɗo on tubaako laamoɗa fuuɗo welto weeyo so tawi aboubacar ne woni wadde firti paamen ɗo holi cagatagal tigi ngam rende fuutatoɗo ɗum ko tan temed jeere e capanɗe jeenayi won 1890 eɗen nganndi kadi hawde ko duuɓi jibbinede ceerno men mawɗo on ceerno ahmadou doro mour noon kadi ceerno ma aw mo ceelaw e waaɓe noon e waaɓe noon firti hirande ngarɗuni wiyete ko baŋnge fuuɗa teskinne kadi e fuutankoɓe kono noon nde on hitande sen pawi mayde duuɓi temedere hokkade min bita ujunere temed jeenayi e capanɗe jeenayi ɗum woni ko yiɗi haalde ɗo ko kirani kittuɗe nder leydi murtani gueɗe kewɗe teskama nder leydi ndi caɗele mawɗe teskama nder leydi ndi taw kadi ala ko saabi ɗum so wona dartiyankagal wiyete ko la résistance wona résistance noon ko haalde ko ɓeɗo worɓe ɓe ganduɗa kokki lewru septembre mbadi ko hen ɓe jeeya ko fuɗɗima Ibrahima Moutar Sarr woni sababu noon ñalawma ñalɗi lewru siwtoni keeɓa oɗon fattangi mataw ko yimɓe makko mawɗe yimɓe gandi to wiyat nayyi jeenayyi e gay kokkaji kona jamare en getta numba o wima ɗi ñalɗi koɗi jejjittama o wimo paɗe tedduɗe en dippa en teppa e leyma mbiya koye takke ma taw wa ɗum ko sagataɓe tammiɓe lewlewno deggina nekkumpoɓe lewmina wone mabɓe kadi peri jeehe laddeni miijo wono masamba lewlewno musine waɗu men kono holko jagguiɓe yimɓe heɓe jaggue prison hay goto haala e haala mumen kono kamɓe ɓe jaggama hande ɗum duuɓi capantati e duuɓi jeegom kono hande ne haale firti wonko moƴƴini nder ɗon ko haalani haale woni hoɗum holko saabi aɗa jaggue o yimi ɗum ni sa secteur o ceerno abousi en haala ɗum holko mbanmi woni haalde hol darde mabɓe hol yidde mabɓe hol kuccan mabɓe e nder ngoɗoɓe ni walla nden ngal ɗo ɗemgal pular ɗum saabi han jagga won darna ɗemgal pular ngal yo ɗemgal ngal jangguine yo ɗemgal ngal winde yo ɗemgal ngal heɓ imamu yo ɗemgal ngal heɓfodde mum sababu eɗen gandi kamɓe ɓeɗon sen dokki yore muttuɗo ko docteur en politologie woni ko politologue ko neɗɗo mawɗo to banggue dawrugol noon to banggue égyptologie to banggue ɗemɗiyankagal to banggue sociologie woni remɗiyankagal aɗa keeɓi ɗen fof fannude noon kadi men ceerno Seydou Kane eɗen gandi ko anthropologue ko sociologue woni ko remɗiyanke kono noon neɗɗo acca ɗeɗo gande fof wuttore ɗemgal muɗum firti wonko ko jeeyal ngal ɗo ɗemgal ganduɗa en mbawno wonde ministre uji e nder toon to Russie toɓe jangganno waton to France noon Sorbonne won toon professeur muɗum janggina kono gacci ɗum no fof gari nder leydi meɗen Mauritanie e Sénégal ha noyi Guinée Bissau Gambie Burkina Faso gam janguinɗeɗo ɗemɗe firti paane wonko somi hen kono wona ɗum ko e ndimadino bonas ko laamorgo pulawo ko ɗum gon sababude en jii hande ne wawi taw ɗemɗe kewɗe ene kaali ɗo ne wawi taw leppi kewɗe ene kaali ɗo kono kalto telɗa kalto weewɗa ko pulawo nanta firti noon eɗen gandi ko ɗum hunde matinede wonde kadi ko teɓa batte e banggue gurdam madino bonas ɗum saabi noon mataw nande ɗeɗon dille ngam ɗon golal ɗum ɗellitte kala gendiyanke walla darde kala gono feeɗa hade nadde madino bonas min ko ɗum waɗam min ɗanotono ko ɗum jamma ñalam soppeki yiiɗe ha yetti oɗo jamma walla subaka hanki mo naati ɗo nder wuuro meɗen madino bonas kanko ha lewru sito septembre o ñen nayyi lewru noon ɓe jagga caggal nden jagga gueɗe kewɗe deftor nder hen gorko goto ene wiye Témisou Gueye kanko no sangue ko ɗin lewru sito septembre jalnugere temedere capanɗe jeetati kono noon yaltina e banggue jayɗe yimɓe gandi minen 7 septembre woni jeeɗi lewru ɗo firti kadi ɗum foof jaaɓol gueɗe nde lewru ɗo rondi ko wona ɗum ko eɗen gandi gorko men mawɗo kono Farba Sali Seck ko oɗo ñalawma hande nogas ɗo lewru sito septembre taɓe jinnaɗi ɗe sappo e nder gamma no joomi ko nder darinoɗo piɗal ngal daranoɗo ɗemgal ngal ƴeewi toon e kadi gandinɗo kadi wonde ko banggue darto men gueɗen kadi matinideren famma ko wona ɗum ko ceerno men mawɗo Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu kanko eɗen gandi ko ñalawma mawde woni aljuma nogas ɗo lewru sito septembre jalnugere temedere sappo e joyi ko nder yonti aduna woni hande woni janggo duuɓi temedde ɗe duuɓi jeeɗiɗi ko Cheikh Tidiane yetno aduna eɗen gandi gonɗo 22 septembre hawra ko ñalawma alkamis firtan no kewɗe mo yidde mataw ñalawma tawti bannum eɗen gandi no foti jakadi ko yidde wurtinde e woni tigui datol mum honko nafata holkoɗe ɗo wawi firtude e banggueɗi ɓamtare e ɗiɗitare ɗemgal meɗen wona ɗum konde ɗeɗon golle jaari noon ha ñande nogasine lewru sito septembre hitan ujunnaje ɗiɗi jeegom kanko biteɗo Saydou Kane ma Moustapha woni fadde mo kaaleno naani ko nden ɓe mbaɗi accident kanko e waaɓe noon gonɗen wiye Karas Kane on heddi ɗon caggal ɗum nawatoɗo Nouakchott laandi o nden ko Dakar ɗum safroyade toon heddi ñande nogas jeena lewru sito septembre hitan ujunnaje ɗiɗi e jeegom nde itta toon noon ɓe garti o bira ko toon ko woni meɗen Rosso
ko wala ñalaw nogas jene le 6 septembre jibo tafsir gandaɗo wonde jawol ko hono ministre lagre kiddiron ndema e nder leydi goɗen murten kañum ko wala ñalaw heddino ɗum ɗo won tongogo ɗum ɗon haalde no weedo ni worɓe men heewɓe won batte nani nder wonde won 6 septembre wona ɗum kadi wonno yewtere nde kono yiɗi wallidede mewtande nder oɗo konno wona ɗum ko ɓeyde sembude e darade e tittinde ngaroɗen lappuraade ganden ala ko joƴiɗen koɓol ngaroɗen ngal hunde fof eɗen mbawi wurdude ha heddi din l'islam o ha heddi ɗemgal ngal ko ɗum joƴiɗen ɗo won sembe men ɗo won ñatorgal men ɗo won fof men min nde mi ari ɓurnade ɓeydirade moɗon oɗon fannu mi woni koɗo moon mi jeynama e moɗon komi almudo moon kono fof moon ɗo wawde hebde ko heɓirede nder Madina Gounass musidɗo moon Amadou Samba Diop joɓama nanimo leydi Mauritanie ngam ɗo e nder wuro meɗen teddugo Madina Gounass on jarama oɗon acca hakke